garba mama olel busole la ngeje mo koyde kebeje mo bawde taballe aw kalid baɗɗa amadou ko an calminami salmitima de ami sumi salminimi sumi tottimo jungo au moins tottake mo respect kono jagguɗa Amadou mbimami Kalidou a noddu indam tan noddumi inde mate e kono somi tottimo jungo ƴetta ne komi jagguɗo annene e sama mbaɗa mbaɗɗaɗo selli an joni ko woni Amadou an normalement ko woni min kaga an mbiyanmi ko woni non neɗɗo so tawimo aɗa daari salminimo tottimo jungo calmitama mi salmitimama jungo ma mi yiyani Kalidou woto addanam probléme dal nani sawa ok wona ɗo selli kam gueɗe e jamɓe mi nani aɗa haalde e bawam de balɗe mbi aɗa haala yagol France mi anda ka jiɗɗo dannade mbiɗa annide so allahu lamɗo newni haade France kam ala jeeya wona yewtidi hen e babam kam so a yewtidde makko de kono mbiɗa anni saabu o saaha joni mbiɗa anndi homo sardiɗo toro tawi wiyanima haydara kono kala nde o detti so Allah jaaɓi mami yettinmo ɗum inchallah wona aɗa yiiɗi yaade kam an aɗa yiiɗi yaade mbiɗa anni de eyyi wona aɗa yiiɗi aɗa fiiɓi ɗum anni e hoore wallahi mbiɗa fiiɓi ke mbiɗa anni so Allah jaaɓi ok joni min mami wonno faveur goto aɗa heeɗi kam faveur eyyi ɓuura mbanno ko woni faveur eyyi kay min mami yewtide babam mi haalda e makko an eyyi mbiɗama aɗa andi an aɗa a sikkat min komi ganjoma e galle he walla goɗɗum mami yewtide hen e babam ko yaawe ko yaaci aɗa min babam somi haalnimo tan o waɗat mami haalde e makko visa ma o lijjita ɗum yaawa pour mbawa yaade wona aɗa andi an sikkat min e galle he komi ganjoma walla nangue men naggam taw wona ɗum aɗa andi yimɓe so gondi e galle woto saaha memodira woodi wallah wona goonga kono min mi wawama añde an ka denɗam wona goonga ɗum ɗo noon mami waɗ ɗum sohla mami haalde e babam to somi haalnimo tan ma wat a jaɓi aɗa andi ko jaggunomi ka gaña saabu aɗa ñande en ɗo nder saɗa eɗen jooɗi mbeɗa yanama gonno wi nder gonɗa pour ka huwat ɗo ha ɓoye kuwaɗa tan laawiɗa e dow wona kono jandirɗa kam faami kono minen komi mawɗo ɗum ɗon hande saɗa haala ɗum mi herset ko ɗum tan haydara denɗiraɗo fof mum heeɗi he eyyi ko noon kono aɗa andi on ko jiɗmami haalande goɗɗum aɗa andi yaade caggal leydi français wona wonde Sénégal ɗo wona gotum jiida faami e joni komi nannuɗoma e hooram komi jiɗɗo yewtude e ma paama haade ma yaade premièrement changeant comportement eyyi woni no kaldirta no jarata faami no ƴeewirta aɗa naan hay no ƴeewirta yimɓe ni ko hulɓe ni toon ala futtinde ala futtinde guite a majat eyyi an ɗo saɗa ƴeewa neɗɗo mo ɓandu mum dogat ɗum ala caggal leydi tubak jaɓata ɗum ɗum a faami Allahu akbar mi soodane kadi 100 point min kam 100 point kam reedam moƴƴani aɗa aɗa ñaamele kewɗe somi ñaami ɗum no wawi addandemi reedu dogoɗen walla gueɗe baɗe noon an mbiyata 100 point ko ñamate 100 point ko pour ya ɓufto pour ɓanduma ɓuura leerde somi ɓuftima ni mbayatmino mani ni mata kalida anani et puis façon d'habillement changeaɗo ni no ɓornotoɗo aɗani ɗum yaadande caaya tiset laafa te ƴeew laafa koko ɓawli tiset ɓawli caaya ɓawli paɗe ɓawli ɗum foof a change ɗum cooɗa mami soodane cumtiɗam marque aɗa ɓorno ɗum somi jonoɗe ɓornoɗa ɗiɗo eyyi wat saison noon so tawi noon a jaaɓi heddade caggalam kala ko mbimami mbaɗa gonɗen hande sekilaɓe sago Allah sago ma hare gasi a jaɓi hare gasi a weltima billahi an Kalidou yo neɗɗo no cikka ko ala cikkannomi an ka gaño am 100% wallahi kadi ay hunuko ma luuɓi ɓiggol gol ma wawi widemo no walla bande
kalin de kan hada moƴƴi kadi anne wawan nde ɗo waare bona wawi wawa won ɗum ko waare arabeɓe jaafoɗa kam kadi eko mbannoɗe ene galle non ala fo reddendiraki la wala fo jehen gal jehen suudam suudu moon e kalida arde kalida an hikka ale kalid billah arde ka moƴƴa min kam est ce que ko ñimɓe wadde ko no anni yasin oɗo mo ganduɗa janden ko ari gallam ko haydara heddanani mi somi yettimo ɗo galle mo ko mbiɗa haalnamo ɗum hol réaction foti wadde no way sekande mi tikkande min kono noon il faut mi haalnamo par ce que hande so affaire o tolnima ɗo oɗo situation ha ceerno mon no waɗami chantage jungo makko no hen il faut mi haalnamo kono noon yomi rutto tan ɓuuri mbeɗa andi jikku makko mi arat ɗo no addanami ɗon kadi probléme ala ɗum weeɓat non non il faut mi yaha c'est obligé il faut mi haalda e makko Yasin mbeɗa andi kati ko kono ko an nde addimi ɗo Yasin mi aani mi anda holto paani par ce que probléme oɗo ma ɗay mi haalde hay goto fawanimi ɗum sona ceerno Mody he aɗa ko jinmi haalande hunu koma e ceerno Mody an so tawino ka dimo ko rimɓe jeeɗiɗo jibin ma gallam o eɓata ɗo koyngal ma an Dieynaba an ka neɗɗo a wona neɗɗo a wona bandum neɗɗo cikkannomi noon neɗɗo fof ma fewjanami aduna ha heddi an to dewtuɗen ɗo fof an ala ken baddani ala ten jagani ala komi waɗanani may aduna an e gorko ma ko ɗum mbawɗon yewte kam tiggude ha musa gaddo noon kam e nder gallam kono noon ɓe mbi kala ko tongu desi ma artu hay teppere jomum wuuri sukoro fannon kadi ko mbaɗɗon ko son cikki ko min mbaɗɗon wona min mbaɗɗon de ko koye ma mbaɗɗon mi riddanama de ɗum mima yaltugallam mi jogorani widama noon mbeɗa lantane ɗum kono an e hoorema fonno jogade ndimal wasdenade e gallam ceerno Mody noon guittali ma hunukoma haalaɓa cer Yasin ɗum noon jiiruɗaɗum Allah ko moon Allah ko moƴƴo Allah kay nde moƴƴi nde wona hannde kadi bojjimaɗi yo ndewe no ndewɗa ndewa hen moole Allah e rasuye mum caggal yettude Allah e nelaɗo mum machallah alhamdulillah kono wawi wiide alhamdulillah min noddi noon koɗo batu ko saabi ɗum ko jam tan cohluɗe nder kam goto kala e moɗon mbiyata ɗum ɗo Allah adduna on mi sikano so tawno ande noon mi sikano so tawno ande Yasin donc so Allah waddi hen ɗo
jinmi ko sirru o wona jam kala ko wona jam mi sohlani kala ko addata fitna e nder galle o ɗo mi sohlani mi yaɗade joom haala cewka mi dewi yaɗade mi yiɗa haala cewka kadi e nder galle o anon ceew ko ari mi tawtima nder galle o jimi ko gonɗon e dow jam gurdon kadi e dow jam a faami ko mbirɗo mi faami jam e nder galle he so neɗɗo ari addi ɗo jam tawa ɗo jam ha heewa so ari kadi addi ko ɗum tawa ɗum ɗo ha heewa kala ko neɗɗo addi ɗo heewa to mbimi ko jamtoɗum e galle o aɗa wiyama kala ko neɗɗo addi goɗɗum mata nanta mbimami ko so neɗɗo ari addi jam tawa ɗo jam so addi goɗɗum kadi tawa ɗo ha heewa mbiɗa kalaman ko fulata Habi bi mu felani kondol ma ko Allah fel kondol ma minen ni ko kala ko min jiɗa kam de jiɗa kam sabi Allah ene laaɗi min gadduɗa ko men galle ma so wi mbaɗa waɗa goɗɗum ko waɗani Allah ko min tamtinata ɗum goɗɗo tinata addi kam ɗo noon mbaɗa seede sibinan ndem ɓesmu bakkimo sabu Allah ene laaɗi min yasin noon ko mawna jaggi moom ko mon jiiɗi mi ɗuma e mawde Allah e rasulum mi heccanima hannde mi heccanima ñanngo nde moole Allah en fait yasin sa naken jinami ka mawna wona haydara c'est juste que awoni jeewo awon debbo galle ko ɗum tahi noon gandi mbaɗa fasini rewde caggal ma tan sabi Allah tan ene laaɗi mum goɗɗum alaa ka mawnon ɗum ko Allah waɗi ɗum jiɗa ka mawnon mbasa tinde ka mawnon dakan ada gani habibi mi nani ko kala ko inchallah no tàggat men ba ko musuma atanitaɗo ɓeyan fadde ten en tout cas mi haali ko jinmi so neɗɗo itti ɗum a tawan lawol ɗo kadi inchallah caggal ɗum ɗo ko kafe jinmi par ce que woramde ɗum muusa kafe jiɗɗa sa yiɗi kafe jomanima felani kam avec plaisir ala hay goto probléme tan ma dose jiɗɗa walla 5 ok bani ari mi haalama ɗanatan ko mimi haalata ko gonmi ɗo ni Allah waɗi wawa haala walla an nokkumaɗi belani nokkumaɗi belani tan fini mi poftina kam haala ka hannde ko cekka kattami hen mi wawna boy sa yimi addima ɗo hen e gueji he wonko jinmi jewtan wonko gandanɗa hoorema a fotani nande ɗum banggue goɗɗo ko min foti haalandema ɗum saabu ɗum wonko nanata ɗum caggal galle so tawi wona min haalanma ɗum wayata komi laaɓi banggueji ɗiɗi ni mboɗo wawi tajjoto walla mi taƴa ga hen ɗum noon ça fait presque 3 ans min e ma eɗen gurti eɗen jaada eɗen piija eɗen jalda kala ɗo neɗɗo yima yiyat kam kala ɗo neɗɗo yi kam yiyete ɗum noon wonko jinnomi yewtandema ɗeɗo balɗe fof mboɗo yiiɗa haalandema kono noon hunde kono fodade ko nata hunde laato wona ko jam rek no ko jam miñi Aïcha mboɗo yiɗimo Aïcha mboɗo yiɗimo gilli ɗi gandanɗa hoorema wona ɗon tan wawi haadde kala ɗo pawɗa ɗum ɓuuri ɗon ɗum noon mi yiiɗa nana ɗum banggue goɗɗo min foti haalandema alay saago ko mami haalanma ko ɗum addani kam hande noddudema pour yen jewtu hen ko idi foof mi waɗate remercier merci par ce que sa welanoma kadi a haalanta kam tede ko banggue goɗɗo tan nananmi ɗum te nden kadi mami mettin ɗum no fewi wona par ce que enen jarata subaka kikiɗe jamma e ñalawma a ummata ko galle amen minen mi ummata ko galle ma wona gonga gonga sa yiiɗi Aïcha noon
bon aɗa foti mo yidde par ce que neɗɗo fof no foti yidde mo yiɗi gonga mi woni probléme o ko Aïcha e hoore mum talani haydara ko wona jangde ɗum ko goo ɗiɗi woni babam woni nenam Allah mo Aïcha fondi jangde hay hande somo jangoyono so babam nelimo sah o yahata a faami ko ɗum tan ɗo sikka men jahnude seeɗa ɗum tahi boy mi sikkani dal so tawi a yani hen dal par ce que Aïcha ko wona jangde kanko o haalani ɗum bon boy min ko gilli Allah e nelaɗo muɗum hanjinmomi te mi yiɗani fijirde mo kadi aussi Aïssa joni ko cukalel kono min mi wiyani hikka mi wiyani mo wuuri mi wiyani mo wurti mboɗo wawi fadde ɗo ha duuɓi dutal boy Aïssa de sa jogorimo fadde ma ɓoyɗo no ala probléme par ce que ko gilli mbay noon ah bon en tout cas dal min ko mbawmami wiide geste mo mbaɗɗa o dal no weeli kam par ce que mboɗo wano ɗum nande banggue goɗɗo mais ko heddi ko kam à toi devoir gandumi kam kanko ko so wona jangde makko ala ko ala affaire worɓe min mi meeɗa nande boom umo fijira ɗum pour min nana oɗo woni jam Aïssa walla omo wiya oɗo jinmi min meeɗa ɗum nande kanko ɗo jangde omon uddi omon jangga école o arti omon uddi gasi ko ɗum tagui jinmomi noon boy wana elle boy ko liɓmaɗe no ala probléme min joni komi kalanoma rek pour ya tin ya andu par ce que mi yiiɗa janggo e jaam jaltaɓe kalanma ɗum taw ko min forma ɗum haalande ɗum noon ko fodde hakkude men ma non a yonni a yonni c'est ça wadde bonne chance merci merci beaucoup joni eɗen mbawi yaade less non jeen ah oui boy on ɗon dal Yasin borom ni yakko yahat galle Amati Diane en jinmi pour rewde kenkari yam pour présenter le ndey Kumba Dia ala ni responsable kenkari ha joni kon koy sahraɓe jisuga alay saɗi ndew ɗon ko kalanta ko wani ko mangoɗo way haala an kam joni so ndu ko malani ya kam te sax ya wani kam holko kalatuma joni an kalata aɗa ya koɗa ko wenade holko kalatma joni an kaw benoma wiyanaɗo holde wonima mbimi suba ko node kam wima wande so ari yo mbimomi a yaltani so ari yo jooɗo faɗa mboɗo mi arta a heɓi ɗon kam yo an jooɗo fatmanaa walla an jooɗa faɗama wona Yasin jara oɗo contourne ya so ari yo jooɗo yo faɗa ou bien somi nate o rewomi notama téléphone wima yo ari yo faɗa holko woni probléme ma holko woni probléme ma aɗa lowade gasi mbaɗo a alana a ñaani a alana a yani a alana a lelima joni kam hay tana ko wona ala jewtu hoorema mbimi foftinam kalamani ko goto jew hoorema Yasin min ƴewtini hooram nde ko hande jew ko kalata ko jew ko kalata min ko ya foftinam an lawol allah e nelaɗo mum aɗani ko ɓuuri bonde minene jonta mangu école mangu kam so jiiɗa ɗum foof ko jomnu dañata hen ko welata ɗum ƴewmi haalta o kam ne jonnidam de